الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء بندرابي جلبي مجيبي يدبي المصطفى صلى الله عليه وسلم هذا من سلمين دي هذا من ويد بسم الله جولني المصطفى صلى الله عليه وسلم on calminama on jurama on dawanama ko almudo mun Usman Jammalik Ba wana ka wana jallo arte darsumen yewtere korka gidoma al mustafa sallallahu alaihi wasallam o sayidi bande juldo wi mo be yidma wallahi odon jida fagade yimbe budi fagade vude buddidi ne jibina dande kambe innuma be pewnuma be dokkuma inde be ngaddi parmeji be ngaddi biskir be ndefi be ndunci be jaltuda adunde be ngaddi boluji be ngari duwade be njaade ma ha genare be ndutuma to jombe be lorma dum wadi hor habe bande a anda do nafarma a anda taw kanko jogor lordema sa mayi hor habe gor faggo yimbe de sar yaangi bernde mbawa yafaade janga yafaade ngare jangen yafaade ko qissa Ibrahim o wedda may jengol wi'a kuni bardan wa salaman ala Ibrahim Hajjaj ibn Yusuf ko lamdo wonno cattudo baro yimbe Hasan al-Basri ndew mahi galle kanko Hajjaj yimbe ngare bangon jeew galle o Hasan wiibe bolle puyde galel aduna dum ko bolle puyde Fir'auna mahi Fir'auna ko mahi ko buri mawnude dum doyde o wi onon goppon odo jiado bondo ne jetto kam haydaro biado ngaddimo ga hande dande taje Hasan noddi ari be jetti nguru ngelobol nguru naggi jojjina silama jojjina o noddi yo ara bala dande taje o ari hawnati Hajjaj namdi mo question aji e fiqh e Qur'an e sharia o jaabi wisi mo lati duusi mo hoyalti galle o yehi o hoti bandirabe seylabe rabbe kinati gore gardebe Hajjaj rewmo wiya Aba Said an Hajjaj noddirani ma pour namdade ndido question aji o noddirma ko tajje dane ma kono garda ha paandida Hajjaj mi yi toni ma dilli holko biida o mbimi ya walini amati ya malazi amda kurbati اجعل نعمته لي بردا وسلاما كما جعلت النار بردا وسلاما على ابراهيم لا اله الا الله غاني وونتي غيدو ني الله نودا بيدا يا الله حكرم ويما لبيك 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 ساجاكي نودي الله نده حسن دوي اودو دواو bernde Hajjaj ne wonno bonde ni ne wonno hurade mun e anje muni bernde fof wonti salam wontene mo kisal Ibrahima jengol wi'aka yo buub ko buubol ganda tampinta Ibrahima wonde adjudant gor o yi Ceerno Usman an kam commandant hol sabab sa yir rokkuma affaire sa nyaadi ma rokkuma an be sigira mo ko jangata aha commandant noddima anda ko yarma nduwoda Allah yo dande bone commandant e bone lieutenant e bone bawdo wonde fof do gonda ko padda ko noddu Allah goda gido Allah sa hakki Allah hakkirma ina اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم جينغول بيا يوم كيس وانا كيسال إبراهيم نون حجاج ديسان دو ونو غاني وونتي جيدو ديسان كوكا كابيام هيكن ولي بندراب سيلان كون نون جيدو مان مصطفى صلى الله عليه وسلم او وي برلو دو تامبدي ادونا so addama o suwabe aljanna o namde amedi yide meta abadan burno da nemade aduna taw la ilaha illallah muhammadur rasulullah alay darnde o nanne ceygol o namde amedi nebade o meda neman o yehi hôtelaji o yehi avion aji o nyami caviar restaurant chinois les galettes les goulettes o yeri jus d'orange jus de date o wadi dum do fof o dañi rawbe les pharmacies fo dañi رسول ما يناتي جينغول كنا كانغو بيرتي والله الله فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور أنا كبل بويد والله متاع الغرور كبل بويد جومم جلي أفين يا هبط الأجف كل سنة جينغول بيرتي ألا إن الخاسرين الذين خسروا ألا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة
Allah zalika wal khusran mubin perdi ko gardo naati jeygol kanko e bergo o perti berdi ko perti jawdi ko perti liggey ko fo perti kono kordo tampi o yaafa o naata damal nan rayya nan aljani ko rayya so naati hen horde so naati goddo wonta naar kambe tan naarata en wallahi ko muñal Allah hornani ha lorle en hornani ha pojina ha nyawen ha rokka en la'allakum tattaqun balen jeel muttaqin fasbiru wa sabiru wa rabiqu wattaqullaha la'allakum tuflihun ngare muñen dewal Allah ma muñe onji Ibrahim weddama e jengol o fernama o yami hirsidiyo ko muñi o woni nation o adi yimbe fo bandirabe sehila dum wad Allah wi millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasul shahidan alaykum wa takunu shuhada ala an-nas awa wonde annabi awa wonde ceerno awa wonde leader tawa tampata wala ka test ko examen la ilaha illa muhammadur rasulullah on yimbe fo ma dew don ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون بفضل تستو هند نيوا هند من كده كاز هند من كده دبات هند تونيا هند يتر فوق أدنى هوني بندر أدنى الجنة كلها كرتوني ملة لاول بامن إبراهيم كان كو إني رأين جول النسان درجه لجل المصطفى سيدان تو النبابي المصطفى سيدنا النبابي نوح هل سيدان تو دما لجل المصطفى ان كو لجل المصطفى من كورك كما غاس ايام معدودات كو بل سيدا بندرابي سهلا بينو تي اسما هل جول won mo gandara julbe ni kisi e demgal mo e juule mum hol perdo non perdo ko ganda o feri bakkar o oppi bakkar ndesan hadith rawa albani wi no selli ngoppen bakkar huji ngoppen ñoore aha koy korka gonnen einam bandiraɓe sehilaɓe mbaɗen rutro Ibrahim nde wonno ko kiɗo Allah holko wi rabbana inni askantu min dhurriyati biwadin ghayri dhi zar' inda baytika almuharrami rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan min an-nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun isan Ibrahim wallahi ka kiɗo Allah o ƴetti yummen Hajara e Ismaila ene woni bebbe ene muyna o addi ɓe Makka ladde tuula hela haydara ala ɗon ndiyam ala ɗon beeni ngala ɗon jawdi ala ɗon kosam ala ɗon hulo ala haydara ala ɗon o oppi ɗon ɓiɓɓe ɓeyi ko e joom suudu makko yummen Hajara ndesan Ismaila gayni ndiyam nan tallo reedu nan Musa ala ko yari o dogi Safa o dogi Marwa omo ƴeewa gayna mbala omo yiye neɗɗo mbala yume caravane mbala o yiye yimɓe mbala gawfa omo yiɗi dandede nde Ibrahima rumtimo o Ibrahima goppamin ladde tuula hela e tamoroje seeɗa e dihal seeɗa mbara ko Allah yamirma ɗum Ibrahima dillin hoore o walla galle amen buntata Allah bonnata gueɗe amen Allah hoynata amin on namtiɗo e Allah on jiɗɗo Allah on jokkiɗo e Allah yummen Hajara muñi o yana e baba galle aɗa dawa aw pan dépasse aw panɗo haydara 200 ouguiye 1000 ouguiye adda tew kilo ko ɗum ɗo jarra papa bojji subaka bojji kikit guel ɗo dewel oɗo ɓiɓɓe mbatta barke nde Ibrahima aɗa ƴewta Ismaila taw mawni o aɗateɗo joom suudu mum o yi to Ismail woni o dawi o raddoyi o yi nguuro mon no wayi minen haydara ala ɗo wona gawri wona kosam wona gemme wona maaro wona dilwin wona nettoto wona mustarde wona buyi wona haydara koye korka faya yimɓe tampi bojji subak bojji kikiɗe Ibrahima o wimo so Ismail arte mbiyamo gorko arin salminam wimo yo itto palal galle makko yo itto ngal ɗo palal Ismail yetti wimo an kam ala garɗo o yaha gorko nayejo ari ɗo kayta ni woni sifa makko o wi ko yima o wi yimo ittu ɗiɗo ngal ɗo jaalal ngal ɗo gallal ɗo yimo ittu ɗum o yaha ko baba mo o yimo seera faato galle mon debbo seera fayi galle men Ibrahima arti ɗon gongol tawi Ismail raddoyi o tawi ɗon debbo yi nguuram mon machallah fruit cakup nanguɗo ɗalɗo ndeysan les poissons cuire les poulets cuire les guertoɗe cuire les soupe kanje les heures d'œuvre fof emin jogui la noon juutkon kon ene waɗi nettoto ene waɗi mustarde ene waɗi xew ene waɗi foof alhamdulillah min jetta Allah o yi so Ismail ari mbiyam mbeɗa salminamo yo nangtoye jaalal galle makko enam debbo moƴƴo o ndeysan yummen Hajara wi Ibrahima ko Allah yamirma o wi gueɗe amen muntata inna allaha la yudayikum ndeysan eynam dutten to Ismail e Ibrahima nde wiya yo hirsum
فلما أسلم وتله لجبين ونادينا أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إبراهيم كويدون ماكو غونغو من جدا كسابيو على njaba yamirore Allah nde o jabi yamir Allah hay paaka yahoro hirsu hay paaka natti hirsu o rokka jabudi Allah jandu wasu julde ari eden bada sacrifice ndeysaan wasa Allah noddi so nelaado noddi jaaboden basin c'est à dire et parce que ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. So Allah noddi koko wurnata en koko rokkata en koko fewnata en koko yonnata en so haɗi en koko yonnata en jeeni ko yaltama gomɗiɗal Moustapha oyi kala ko sariya yamiri hakkille wawi ɗum no fotani yamiren kala ko sariya haɗi hakkille wawi ɗum ɗon fonno haɗede sharia kañum woni ko dandatama bandiraɓe sehilaɓe eynam on yimɓe nde sa en jiiɗi wonde waliyaɓe Allah jomum soko hormde suude lebbi walla jamma ñalomaji ene ƴettode wirduji ganduɗa Allah yamirani neɗɗo yamirani nelaɗo yamirare Allah yamirani nelaɗo yamirani pour en wona shirque pour en wona wali kullo Allah jawɗa waɗi kaɓi kaare ko sellani ko woni hoore nde dille ko dille hoore makko wirdoji wona ko ñallata ko wirdu ɗo waata ko wirdu omo yiɗi wonde wali omo yiɗi yiide malayika ko jinne ara makko nelaɗo waɗani Allah yamirani ɗum waɗi ndesan tan hoore dilla o meeɗi yiide Qur'an dillina hoore on meeɗi subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar en dillin hoore allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad version authentique omo dillina hoore dillinde ko hoore ko noddude jinne ara e makko o nodda jinne so jinne ari o hula o haange ko ɗum addata yimɓe haangede jaafonde konngol ngol ko ɗum dillinde koyɗe cuuɗe nawemo to en yo jangge mako yo waɗa yo tuban Allah oppa kaarumeji ɗe oppa wir ko noddata jinneji go so jinne ari sa yi ɗum kula sa yi jinne a hular hoorema dilla yo Allah danden sa yiɗi wonde ali wali Allah a hulat Allah keɗe ko Allah wi ala inna awliya allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun kullu Allah e gonɗina Allah on woni wali Allah sans départ e degré ma bandiraɓe sehla ceerno Ousmane Ibrahima noon nde wiya yo hankadi yo waɗ mission makko o wiyama haw yo hirsuɗo ko o jaɓi holko o dañi Allah suɓimo enen fof eɗen inniri ɓiɓɓe men Ibrahima o dañi tokaraɓe ha joni omon jangte e Qur'ana inna Ibrahima kana umma oɗo darso holko dañƴen hen sa huuli Allah sa ɗoftima Allah sa woni guiɗo Allah a waɗi jamiroje Allah a oppi hadde Allah gona guiɗo Allah yimɓe fof jiɗma korsinma hay mo yiɗama hayde gañoma o cukalel wirtoma ene simmo o suuɗa cigarette o pa onen ara pa onen ara quoi ceerno ara ñife yomo ñife cigarette makko eɓe kalanno bone keɗon musique sa ari ɓe ñifa hol sababu eɓe kormima Allah waɗa ɓerɗe ɓe kormoma eyyi sa woni piyo buuba noon astahfirullah tubali نعم تقول الله إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وركع جودي موني ويا هو الرسولية ونادو من جنو جرسا دفتي ولا دفتا كو دفتي إبراهيم عليه السلام أي نعم وتركنا عليه في الآخرين حاجون عندما كنا نجمتي ومن منتي سلام على إبراهيم كسل على إبراهيم بندراب السهيلاب كذلك نجزي المحسنين كلا مجندو كسل لنا من بندراب السهيلاب إنه من عبادنا المؤمنين كو جيابي الله جانتي بي دفتي بي الله بي كو هين او جيا او دو منتاد ابراهيم خليل الرحمن وبشرنا باسحاق نبيا من الصالحين بيكو اسحاق ودا النبي اون جبين النبي بني اسرائيل اسماعيل نون كانيون بامم المصطفى صلى الله عليه وسلم تبادو اون وني بام المصطفى تيبه ما غوني النبابه بي غوني بي غدا سكرebe بي غوني نيامتinde sababu ko kursin Allah ko jiddo Allah ko gido Allah innahu man يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين كده يقول الله إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين ساهولي الله مني afewni moƴƴini hakkude ma e Allah hakkude ma e jinnaɗo ma hakkude ma e debbo ma hakkude ma e ceerno ma hakkude ma e koddiɗo ma Allah buntinta gueɗe ma nam ɓeɗo woni yiwoɓe Allah ɓe wujuh yawma idin nadira ila rabbiha nadira ñande ɓe jiiya Allah ɓe daña plus encore o muñ lilladina ahsanu lhusna wa ziyada lilladina ahsanu lhusna wa ziyada on moƴƴinɗo o naata aljanna o yiya Allah ɓe moƴƴinani ɓe noon taƴiɓe Allah ɓe haɗiɓe Allah ɓe noon wujuhi yawma idin basira
جيس مبه ان بولي كرم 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 كلا انهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم انه لصال الجحيم قال هاي الله حال هاي مبه كل فيتو حال هاي مبه قال اخسئوا فيها ولا تكلمون بنودي مالك ملائكة دينو جيغول دوبي اجينر هلكو جابيبي نيبه تو جيغول تو ولا حول ولا قوة الا بالله يقولون بي سلام عليكم طبتم بما هدم بما صبرتم فنعم عقب الدار كم منينكو اون مني كورك اون مني تراويح اون مني صدق اون مني جكر اندم نافي الجنة اون لابي بيرون سلام عليكم ويو الحمد لله رب العالمين يا الله هكن ويده الحمد لله رب العالمين